radio oɗon ketto saktirde mon Piindi radio. Piindi radio ɗo e Dakar legal Anne Marie villa 92S. Olel Piindi Subaka ko yewtere nde rédaction Piindi radio waɗanto on e kala subaka. Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe e ko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere Olel Piindi Subaka. Olel Piindi Subaka ko yewtere nde rédaction Piindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma Olel ar humpitma. Olel Piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e Anne Maris. Olel jaabi nangodiri funnangue hirnangue kam e rewo e worgo wulango humpito nangodiri auditeur uji Piindi nani humpito ɓe paami. Olel Piindi koy lotti ɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnangue irnangue rewoy worgo nene nde diaspora jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio kala e jokkorde mom andamar hetto Olel Piindi Subaka law ceera e kumpa on calminama yinde on manama e jettoɗe sikela en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela eɗo wela e nde wela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi goɗon jam hawri Afrique adi amene mon e kala subaka altine ha aljuma so oɗo waktu heedi woni 8h30 nangui 9h50 ko hemnude on nde yewtere wiyetende Olel Piindi Subaka. Olel Piindi Subaka to karallagal ewɗo subaka to banggue radio wonani en toon ko Gandoli Fadiga micro ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne yaadude hen e Elhadj Bassar to eto banggue régie télévisé wonani en toon ko Oumar Diobbo Sow kanko kadi waɗi assuré réalisation to banggue caméraji ko Djibi Dieng gorko mbo Kanel e kanaraji caggal yettude Allah ko julden nabi Muhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jettuɗen ko nene kam e baba ko noon tigui jettirɗen dendagal bandiraɓe men heeɗiɓe en heɗotoɓe en yeeɓoɓe en wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi kala ko noon kadi caktirɗe cengiɗe men e oɗo subaka mayne garoye majje ko ɓoyata so Allahu lamɗo jaaɓi kono hade nden en dokkat konngol Elhadj Bassar o wawa salmodirde e bandiraɓe. Elhadj assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh. Amadou Moussa Anne caggal no jutɗen Allah en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal hettiyankoɓe men kala toɓe mbawi wonde e nder duudu babadamo mais également enen ñaago Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawɗo ndo rokkaten fartan kala ko wawi yewtede émission wawnanede famede Amadou Moussa Anne en mbi allahumma amin. Elhadj golle ma jooɗi peewi yettama kono kadi salmitama e subaka hande ko alarba sappo e jeeɗiɗi lewru janvier 2024 joni paɗen koye lelgo yewtere men woni programme to Olel Piindi Subaka law ceera e kumpa lelgo yewtere men e oɗo subaka hande ala ko wayloto ne wayno garaten koye météo du jour ɗum gudditirten kabaruji weygo caggal mum pawen hen éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude e oɗo subaka hande walla o ñalawma so on jiiɗi caggal mum ko revue des titres lomata yonde ko sifa e kelle gadane jayɗe leydi Sénégal
e won tuma pawen hen olel mbedd non hono karñade alarba ko mercredi politique alarba dawrugol en gari e ko yiwiti ko yimdete odo saha woni alhaali double nationalité mo ganda kam woni Karim Meïssa Wade candidat à la présidentielle du 25 février 2024 hewɓe gaddi hen jiyande mumen wondiɓe makko e wondiɓe ceerno Alassane Sall kono kadi juriste ɓen tato kala men kettoɓe guel ɗon olel mbedd olel diwan kono kala ñande alarba hande paaɗen ko toon to diwan mo Tambacounda falde Goudiri tawayten toon ko siraji Ali Ba o haalan kabruji ɓurɗi mantinade e yontere nde caggal muɗum pawen hen actualité so actualité ɓenni ko tewe ko olel kan kono kala ñande guila nde coupe d'Afrique o fuɗɗi Côte d'Ivoire des programmes et coulisses kono kadi e jencuɗi on ɗon coupe d'Afrique des nations de football performance jour uji hani e équipe aji mbadi kuuɓal kame yuɓɓo woni organisation so tawi heeƴi gadden thème du jour toɓɓere nde cuɓiɗen jewten hen e on tuma guddiren ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde ko ɗum woni lelgo yewtere men oɗo alarba hannde 17 janvier 2024 joni joni paaɗen koye rogere men arwanire woni météo du jour. Météo du jour, ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal caral tammingal gueɗe weeyo leydi ndi ɓe kimni en ɓatake gumriɗi en toon e oɗo subaka hannde ɓe kabri to banggue nguleyki ɗum ɗon ma teske hakkude nde ɗo limore 38 ha 42 kono to banggue ɓuuɓol noon ɗum noon kadi ma teske ɓuuɓol e subakaji ɗi hakkude 14 e 19 puɗɗortoɗen ko ɗo e wuro lamorko ngo Dakar fini ɗo ko nogas degré ñaldete ko 35 Thiès e Tivaouane ɓen piniri ko 18 maɓe ñaldu 36 Mbour finton ko 15 degré ɓen ñaldata ko 38 Saint-Louis du Sénégal Bango ha toon to Dagana ɓen piniri ko 19 degré ɓe kibori ñaldude ko 36 Podor ko falde e nder on ɗon diwan Saint-Louis du Sénégal finton ko 19 ɓe kibori ñaldude ko 36 Louga finton ko 17 maɓe ñaldu 37 Linguère finton ko 19 degré ɓe kibori ñaldude ko 37 ko wona ɗum toon to Diourbel ɓen piniri ewɗo subaka hannde ko 16 degré ɓe keɓori ñaldude ko 37 Kaffrine finton ko 16 ɓe ñaldat finton ko 14 ɓe ñaldata ko 42 nokku ɓurowo o wulde ewɗo subaka hannde Fatick finton ko 17 ewɗo subaka ɓe keɓori ñaldude ko 39 Kaolack ɓen piniri ko 21 maɓe ñaldu 37 Tambacounda e Koumpentoum finton ko 22 degré ɓe keɓori ñaldude ko 36 Goudiri e Bakel ko palde nder on diwan mbo Sénégal oriental fini toon ko 17 ewɗo subaka ɓe keɓori ñaldude ko 37 Matam finton ko 17 ewɗo subaka maɓe ñaldu 37 ko wona ɗum toon to Kédougou ɓen piniri ko 23 degré ɓe keɓori ñaldude ko 37 Kolda finton ko 19 ewɗo subaka maɓe ñaldu 37 Ziguinchor e Bignona finton ko 17 degré ɓe ñaldata ko 37 Cap Skirring toon fini toon ko 27 degré ɓe keɓori ñaldude ko 31 Sédhiou finton ko 19 degré maɓe ñaldu 37 ko ɗum wonno ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal caral tammingal gueɗe weeyo leydi ndi hemnunayno oɗo subaka hannde alarba 17 janvier 2024 joni joni paɗen koye éphéméride du jour. Éphéméride du jour caggal nde 9h fayi hojmaji 39 puɗɗortoɗen e oɗo 17 janvier ko ñande 17 janvier hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e tati e on tuma hawri koye défaite on ɗon troupe woni ene Fola ɓen ɗon wondiɓe almami du Fouta Toro woni Alpha Amadou Thierno Dembali tawi noon fooliɓe ko ɓen ɗon colonne commandé tawi noon ko nelnoɓe ko gouverneur Jean Bernard biteɗo Jean Bernard hono Juré Guébéry so tawi en mbaɗi prononcé inde nde no hannirta ni ñande 17 janvier 1877 tawi ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi
e on ɗon tumo ina wayno tan hawruno koye on ɗon prince diwalo woni Sidia Diop tawi ko ɓiɗɗo e on ɗon rene datte yalla mbocca ne wayno tan waɗa condamné manam tan o ñaawa kono kadi o yamira yo yalten leydi Sénégal o nawa toon to Gabon tum ko caggal noon nde o nangano toon to Kayor ñande nogas e goho lewru décembre hitaɓe ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi woni lewru caggal muɗum tawi nangunomo ni ko ɓen ɗon autorité coloniale jimnoɓe leydi Sénégal e on tuma woni leydi France ñande sappo e jeeɗiɗi lewru janvier hitaɓe ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi ina wayno e on ɗon tuma hawruno koko fate banggue ko ganduɗa kañum tigui woni ene wanno batu toon to palais du grand conseil de l'AOF à Dakar assemblée générale constituante bon fédération du Mali woni Sénégal Soudan français waɗano ko toon to Dahomey nokku gontuɗo hande Bénin e toon to Haute-Volta biteɗo hande hono Burkina Faso ina wayno noon ɗen leyɗele ni mbaɗino jaarini hen caggal Niger kañum e territoire on ɗon yantoyi e leydi Côte d'Ivoire e nder on ɗon conseil entente mbaɗanoɗo créé nogas e jeenayyi mai 1959 teskoye mo ganduɗa en teskoye mawɗo mo ganduɗa e on ɗon fédération du Mali biyetnoɗe on ɗon tuma yo tawtuɗen leyɗele biteɗe Haute-Volta wondude Dahomey caggal mum wattidi tan ko Sénégal kam e Soudan français Mali e oɗo ñalawma o ñande sappo e jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeetati 1998 oɗo direction de l'administration pénitentiaire immi toon to ministère de l'intérieur e on ɗon tuma noon nokkuɗoɓe ceeguino guila nde ɗum darnano 1971 e on tuma noon on ɗon ministère de la justice ne waynen tan waɗi surveillance muɗum on ɗon prison tawi ni renata ɗum ko garde républicaine e on ɗon tuma on ɗon corps mo ganduɗa waɗano ko institut militaire tawi ni o hormino walla o seŋino koye ministère de l'intérieur ko adi komo waɗe dissous en 1969 tawi noon ko on ɗon versement effectif mbo sécurité nationale bannoɗo assuré on ɗon relais e 1971 ñande sappo e jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi 1999 oɗo suka sénégalais biteɗo Bouna Wade wanno jillu mbiyen tan trajet Dakar Lyon ɗum ɗon ko ɗo e Dakar ha toon to Lyon leydi France tawi ni on ɗon gorkajo paami o suuɗino koye ɗen ɗon ponoje ɗe ganduɗa ɗe ko ponoje avion Airbus A300 kono tan de o caggal nde o yiita o arta ɗo e Dakar o wattindi ni hawrude ladial ko on ɗon deuxiéme tentative woni hono o watti hono ɗum kadi kono ngol kam o daɗani saabu o hawre ladial mbo jolno on ɗon avion tawi ko ɗon e ponoje ɗe to ponoje ɗe natata ɗo ko ɗon o wonno ɗum ɗon ni wonno ko hakkude Dakar kadi e Abidjan kono on ɗon suka Bouna Wade o wattindi ko hawrude e ladial sappo e jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi l'an 2000 e on tuma hawri kene fila lefol bitengol hono Sibilo Mbaye Diédhiou roi du suyi duuɓi sappo e jeegom caggal jaltugol aduna on mbo lomti woni Sibo Kuyay Diabon on ɗon royaume du suyi noon nde wayno tan ko tawate ko toon to pays Joola manam toon to leydi joolaɓe ene noon mbiyen Diopi walla ni reni dendagal département on ɗon nokku biteɗo Oussouye gonɗo toon to base Casamance gonɗo to banggue worgo leydi Sénégal ene wayno noon ɓen ɗon kalfinano ko artirde jaam kono kadi e sembitinde ko wiyete cohésion sociale woni koddigal pattam lamiwal roi d'Oussouye noon ene wayno tan ko chef religieux e ɓe ganduɗa kañumen goni renɓe fina tawa on ɗon nokku to banggue joolaji ɗi ene wayno nokku ɗo kalten ɗo hande ni ne tawe toon e jillo mo ganduɗa kan woni chef du gouvernement hono Amadou Ba ñande ɗiɗi lewru janvier hitande walla mbiyen ni ko ɗon mataw ñande ɗiɗi lewru janvier tigui 2019 hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi udditi toon to CICAD centre conférence Abdou Diouf de Diamniadio on ɗon 3e édition ko wiyete conférence internationale sur l'émergence de l'Afrique tawi ni édition ngaji ɗiɗi kala mbanno ko 2015 et 2017 yontono e on tuma ni ko toon to Abidjan
lamorgo leydi Côte d'Ivoire sappo jeeɗiɗi lewru janvier l'an 2019 nden hitande Hawrela Dial omo yaranno e duuɓi capanɗe jeettiɗiɗi o meeɗino wonde sénateur wiyete ko Ahmed Bassir Kounta jeyandi yanke to banggue heblo gonnoɗo toon to radio télévision sénégalaise RTS kono kadi kanko wonno porte parole joguiɗo konngol ɓesgu hono qadiriyankoɓe toon to Niassène nokku ɗo mbiyen galle mbo jeeya toon to lewna Niassène ko wona ɗum sappo jeeɗiɗi lewru janvier l'an 2021 hitande junnaji ɗi e nogas e goho hawri koye jaltugol aduna ɗo e Dakar mi yaranno e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e goho on ɗon ne wayno wiyete on ɗon ko sinastre woni mo hakkille muɗum yaari to banggue cinéma wiyete ko Cheikh Gaydou Ba jeeyaɗo kadi e parti socialiste kono kadi o jeeyama kadi e conseil économique social et environnemental o woni noon président des cinéastres sénégalais associé woni ciné CS noon tigui wiyeteno woni ɓen nden fedde tammi dendagal joɓe cinéma ɗo e wuuro lamorgo ngo walla ni mbiyen dendagal Sénégal kala e kuɓal guddirten ko sappo e jeeɗiɗi lewru janvier l'an 2022 rawande on tuma hawri koye douane leydi Sénégal ina jofni ɗo laana wiyete ko hono iyo lika on cargo noon mbo juteni muɗum tolni capanɗe jeetati métaire kañum tigui ha joni ummino ko toon to pavillon Guyane mbo sardi noon on cargaison mo ganduɗa ko kuure woni e muɗum kuure haare son paami munition de guerre tawi jaaru muɗum tolnima e 4,5 million e kalis euro onon bateau noon ne wayno charge no koko wiyete ko ha joni armateur en grec gummino ko toon to port mbo Spezia leydi Italie ñande ɗiɗi lewru décembre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho o waɗi escale ɗo e Dakar ñande sappo e jeenayyi lewru décembre nayo e ɓen ɗon nangguidaɓe e kandol laana woni équipage o jagganoma ni ɗum ɗon jibinino duko kame haalullaji mawɗi namdade holto ɗen kuure guerre gummi e holto tindi beele wona ɗo e nder leydi meɗen fano no wawi wade foof laamu leydi Sénégal waɗino hen nangle patam lami musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko éphéméride du jour kewɗo mo gustoɗen d' ailleurs Elhadj Abbas ndenɗa wota yande piège nde tawno en gusti hen ko heewi ɗum noon ko ɗum wonno koɓe dawruno oɗo subaka hol souvenir mo joguiɗa ko noon mataw en gartat tan e on ɗon défaite mo gandanɗa hoorema waɗno ko ñande sappo e jeeɗiɗi lewru silu hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e tati on ɗon gardinoɗo Fouta-Toro bitenoɗo Alpha Amadou Thierno Demba Ly tawni folimo ko troupe colon ji ɗi ene ardino ɗum ɗon noon on ɗon biyetenoɗo Jean Bernard JOUR Guibiri caggal majjum garten kadi ke on ɗon ha hande tan ɗon en goɗɗotamo no fewi woni on ɗon mo ganduɗa hoorema ko kañum wonno prince ɗi Wallo mo ganduɗa hoorema koko waɗanno déporté toon to Gabon ɗessi waɗi men jaggude ɗum tan woni pourquoi à chaque fois si men jettama tan nawre Gabon ene heewi won ɗon tuma mbeɗa sikki dokkodirta yeru aussi koye Cheikh Ahmadou Bamba e waaɓe noon hewɓe won ɗon tuma so tawi troupe colonial jagguiɓe ronkiniɓe tan nawataɓe ko Gabon en ganda hol dalil kono ko meɗen gandine jeyidde waɗe déstabilisé neɗɗo o woni ustude doole muɗum surtout e no waɗeɓe toon to ladde witende ladde mataw équatorial nden ɗon nde ganduɗa e on tuma ene ñaaɗi ko ñiiɓe baroɗe kono kadi kulle goɗɗe hani woɗɗinde jomum o bandu men beele doole ne gusto eɗen gandi hen sajini so tawi chef nanggama tan heddiɓe hankkadi ne wonɓe gaaɓe hankkadi doole gustoto mataw ko ɗum duñno hen on ɗon troupe colon nawde toon ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni mawɓe e mawɓe men e oɗon jamanu so battidirɗen tan ko ñande sappo e jeeɗiɗi janvier hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni on ɗon biyetenoɗo Bou Kounta Ahmed Bachir Bou Kounta mo ganduɗa hoorema ko jeyndiyake on ɗon to RTS mais également aussi kanko on ɗon Ahmed Bachir Kounta kanko wonno ko porte parole famille religieuse on ɗon gonɗon wuuro wiyetego Ndiassane eyyi kadi ko keɓe haadiriyankoɓe kadi ko vraiment ko jeydiyanke kadi o meɗin wonde sénateur neɗɗo gandiranoɗo ni omo jeeya mi sikki adiɓe firde discours président de la république e ɗemgal wolof discours aji ɗum noon surtout wonno men marqué ɗemgal lelgal kono noon labtugal o wawno famminde no fewi kanko Ahmed Bachir Kounta eɗen ñagonoma Allah nde Allah yurmotomo yafam kanko janangal maɓe julɓe kala a weltanama Elhadj e on ɗon éphéméride du jour golle ma jooɗi peewi joni paaɗen koye revue de titre kono haade nden en jettat caktirɗe ganduɗa ene ceŋe men e oɗo saaha
woni Ndike Espoir FM la 93.7 tonto Tambacounda, Demet FM la 92.2 tonto Demet, Hunare FM la 104.9 tonto Hamadi Hunare, Danema FM la 92.2 tonto la 92.4 la 90.4 tigi tonto Matam, Kam et Foot FM la 90.7 tonto Pété. Joni paden koy éphéméride paden koy revue des titres. Revue des titres ko sifa e kelle gadane jayde leydi Sénégal hande din timi e jayde jeenay Lazabas hol jande fuddorten kono noon hade men fuddorade hay jayde wotere alay sago ganden holli ɗum dawri hande ko alarba dawrugol no kewɗen wiide kala e saaha kanƴi kala ou presque ɗi gari koye politique ha tengti toon to conseil constitutionnel kono noon jayde vox populi holno dawri hande nden puɗortoɗen e oɗo subaka ɓe jilli ko toon to conseil constitutionnel ɓe mbi tan de ko ceerno Alassane Sall waɗi yakte oɗo recours muɗum tawi o joopi hen ko double nationalité mbo Abdou Karim Wade manam o joƴoni ngol gullitagol makko toon to yeeso ɓen les 7 sages kanko noon mbo candidat hoorejo république des valeurs o holliti wonde tan ko oɗon double nationalité mbo Karim Wade koko woodi saabi noon alay sago ɓe noon les 7 sages mbaɗa invalidé on ɗon candidature makko ɓe ngala damal gongal e on tuma janenkoɓe garti on ɗon Karim e oɗo boulé des articles manam ɗeɗo ɓaale article aji 19 4 et 23 du code civil ngol lawol wona ɗo e leydi Sénégal kono kay ko toon to leydi France ɗin ko guɗen jaaji hen goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko Amadou Ba candidat coalition Benno Bokk Yakar kañum waɗi déposé des réclamations contre certains de ses adversaires noon janenkoɓe mbiri manam kanko no wullitoyima tawi ko gullitali payi ko won eɓe ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe o jogori fo dirde ɗin sumgoji tijjaɗi janenkoɓe noon kolliti wonde haysono tawi mandataire makko walla on ɗon avocat maître Sall haalani hol jopaɓe hen kono won kabaruji ne cirkile ne kabra wonde kone hen inde biteɗo biran biteɗo mo ganduɗa kam tigui woni Bassirou Diomaye Faye wondude Boun Abdallah Dionne kam e Aly Ngouille Ndiaye kono noon jayde le quotidien nden ɗon wi ko recours e yeeso damal le conseil constitutionnel ɓe mbitande ko la mère des batailles hari wulde jaw mettude handi kono kadi hamnidi tas ceerno Alassane Sall ɓe mbitande ko menace uji muɗum o wattini waɗi ɗum exécuté Amadou Ba kamni waɗi bloqué yiɗi yidde muɗum manam ko wadde bloqué Diomaye Faye e Cheikh Tidiane Dièye ɓe garti ha joni ɓen falaɓe guila law erima les 7 sages e ko yetti nde jurnitto fannuji ɗi kono kadi ɓe eri mawleydi Macky Sall nde dartinta kalko fate banggue on processus électoral ɓe dutto e hoore boowal e on ɗon parrainage manam kala ko fuɗɗi waɗede ko yo nilne haalaɓa ceer parrainage o waɗe reprendre ɗin konguɗi e sifaji kala e hello sappo e ɗiɗi nden nden jayde quotidien le quotidien jayde Walf quotidien nden ɗon e Subaka ari oɗo recours e yeeso conseil constitutionnel prolongation du parrainage noon janenkoɓe mbiri Bougane Gueye Dany Mimi Touré e wondiɓe muɗum e oɗo saaha ɓe mbi tan de kaɓe poñi dande mawleydi Macky Sall ɗo ɓe mbi yo dartin on ɗon processus électoral fuɗɗite ha laaɓa ceer on ɗon parrainage moni foof rutto e hoore bowal Karim Wade noon ɓe mbi koɗo saaha hande waɗi exhibé on ɗon perte muɗum de nationalité française manam o holliti Sénégal naɓeɓe wonde ko on ɗon nationalité jimditeɗo o natti jogade ɗum e oɗo saaha ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo tan tout court ɗin konguɗini jaaji hello jeegom e jeeɗiɗi e nder nden jayde Walf quotidien kono noon Sud quotidien nden ari e conseil constitutionnel le choc des recours manam ko pelbodiri oɗo recours ɗin gullitali ɗi ganduɗa ɗine teske oɗo saaha toon to conseil constitutionnel notal Amadou Ba Mimi Touré ceerno Alassane Sall wondude Abdourahmane Diouf wondude Bougane Gueye Dany kami Ousmane Sonko ɓe mbaɗi ko natta ɗe ɗin konguɗi e sifaji kala e hello mabɓe tati nder nden jayde witede Sud quotidien kono noon jayde les échos ɓen gari e deux titres titoɗe ɗiɗi ko adi foof ɓe mbi tan ko gam yidde ɓe artude ɗin sumgoji e ɗin course e ndun dandu sumgoji présidentiel 2024 ɓe mbi ko la lettre soif de récali à Macky Sall ɓatake mo ganduɗa o ko ɓatake jorɗo walla ni ɓatake mo ganduɗa o tan ko ɓatake jopiɗo
on mo ganda ko mo leydi Macky Sall din candidat yi kalen non yiddi mumen tan ko yo balli ha kepta droit ji mumen manam batte course ndun non dandu sabi non be yeri koyo din parrainage uji nilli goddi batte fuddite e hewre bowal kono kadi ni eɓe jopo on ɗon théorie mo ganduɗa ko rapport élection foof ina yaaji e hello jeetati e non e nden titode wonde nde ko candidature à la présidentielle 2024 ɓe mbitande ko toɓo réclamation et recours woni ko fawi e taabi ɓe ɓe ganduɗa ɓe ko les 7 charge Amadou Ba kañum waɗi réclamation mum contre Bassirou Diomaye Faye et Cheikh Tidiane Dièye noon jani ko ɓe mbi Karim Wade kañum ne haali wi ko meeɗa wodde toon to leydi France docteur Assane Ka kañum ne arti e nden windande woni leçon collective des candidats spoliés ɗin konguɗi e sifaji mumen kala e hello jeetati nden jani witende les échos jayde la tribune nden ari e ngol ɓamtugol contrôle des parrainages manam yo yurnite dennagal parrainage uji dépose uji ɗi gaddaɗi toon ɗi yurnite woni nden limore fuɗite e hoore bowal les candidats validés et recalés erima nde Macky Sall waɗata ɓamtata on ɗon parrainage noon janenkoɓe ɓe mbi capannayyi signature ngam on ɗon combat commun nden haare rendade le chef de l'état erama nde waɗata réagir ko ɓuuri yawde yaccade manam nde jabtoto on ɗon interpellation mo ganduɗa ko 44 candidat recalés bindimo ɗum e ɓataki ɗin konguɗi ne jaaji e hello joyi eɗen nden jayde la turbine jayde express kanko mo leydi ndi kaldateɗo elle o nanani ɗin erali ɗin candidat ji recalé saabu hanki o wonno koye goɗɗum ko on ñalawma biteɗo journée nationale de l'équité ɗum jandire l'express quotidien arti ɓe mbitande ko Macky Sall yonni darde e golle 13 Faye Diouf ngam jokkiten inde makko on debbajo mo ganduɗa ko jagorɗo on ñalawma noon l'équité sociale mawninama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono noon jayde tribune sport ɗon gadortoɗen jayde coftal balli yewɗo subaka ɓe gaari koye jaltugol aduna bamum Cheikhou Kouyaté ɓe mbitande koye nder nderi walla plein kan goto e barotedde walla ni barotedde ngal leydi Sénégal mema tawi memeɓe ko sunare nde ganduɗa nde ko bamum on gonnoɗo capitaine Kippo Guendijo woni Cheikhou Kouyaté cankiɗo ɗo e Dakar nde wayni kanko on ɗon Cheikhou Kouyaté o yamirama nde ummoto toon ɗon camp de base mbo Yamoussoukro o ara o tawtere wirwirde jinnaɗo makko gorko goɗɗum ko tawete hen ko caggal on ɗon victoire e yeeso Gambie Sadio Mané wondiɓe muɗum mbaɗa koye salle gam wadde remettre en jeu walla ni remettre en selle ɗim ganduɗa ɓe ko muscle uji mabɓe toon ɗon salle sabali ha hande tawetaki on ɗon groupe Cameroun Rigobert Song waɗi expliqué on ɗon gestation mo ganduɗa woni moftal André Onana beele mo won titulaire aljuma ko namdal nga jaynenkoɓe namdi resante ko aljuma sanga 17 heures kono noon jayde stade battindirtoɗen ko ɗon tigui guddirten robine men jayde jeewoɗo subaka hannde jaynenkoɓe gaari koye Cannes Côte d'Ivoire 2023 deuxiéme anniversaire de Lyon aljuma paaɗo ɓe mbitande holko faadi Sénégal hakkude muɗum e dowla Cameroun ko ɗum mbarodi gañidi wonde ladde heyɗudi e oɗo saaha ene yiilo ko songui ɓe mbi noon so tawi fotti e mbarodi haarde e oɗo saaha Samba Liɓe Daro e Samba Liɓe Take duel de Lyon ina fada e oɗo aljuma kikiɗi haysono tawi aljumaji kewɗi barotedde ngal leydi Sénégal ene jogui hen ñalaɗe to banggue victoire janenkoɓe mbi ko wona match bebɗo doublé e match makko gadiɗo e coupe d'Afrique Lamine Camara woni Sénégal najo gadiɗo wadde onon exploit wadde doublé e onon premier match coupe d'Afrique goɗɗum ko tawete hen ko konguɗi Limane Ndiaye o mbitande ko milieu de terrain de Lyon o wi tan komo foti wonde décisive e nder terrain goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko fate banggue ha joni équipe de Gambie Mané et Sarr l'expérience à revendre non janenkoɓe mbiri tawi wone haalɗen konguɗi ko ari ceerno Yum e Dame Ndoye Mam Birane Diouf ɓe mbitande ko ɗe baroɗe ganduɗa ɗe ko baɗɗe marqué on ɗon premier match de Lyon ha tengti on ɗon coupe d'Afrique des nations de football ko ɗum wonno ko jaaɗiɗe jeenayyi leydi men Sénégal cuɓin ɗon e oɗo ñalawma hande dawruno politique hani e coftal balelage ko ɗo haaɗi kono noon Amadou Moussa Allah jarama namde ɗe ko tati namdal garwanigal ngal woni ruttade hoore boy holko ɗum wawi jibnande ɓenɗon ɓe gandanɗa hoorema vraiment ñaguima yo hoorejo leydi ndi vraiment arte alhaaliji ɗi
surtout ko ngana do horma woni ben don ko wayno Bougane Gueye Dany e Mimi Touré. Bon mataw ko hare no mbiyatni ko hare arabeɓe tan min dan no mbiyatni hare lawɓe arabeɓe hakkidini ko goto fof tan ne haala no yiɗiri kadi no mbinmami hankkini so tawi wondene a woni candidat déclaré finalement waɗama recalé il faut gandina base ma o ka ligguiɗo il faut gandina wonde an aɗa jogui droit wonde ɗo ɓe goni ɗo nogase go yawtuɓeɓe donc noon jomumen goni koye wadde haɓare dole mumen ne ponno beele ina nane beele ina jiiye beele aussi ina mbawa teskede saabu haare nde wonta haare tan yami ɗaldima e Allah ko haare nde ganduɗa nde kala e saha konngudi saabu hande normalement ɗo jarten hande ɗo no mbimi ni ɗo heddi ɗo presque lewru fawde sumgoji présidentiel gonɗen koye pré campagne dirtinde walla riwtude ɗin ɗon sumgoji wona ko amnoto franchement wona ko amnoto mbiɗa yiyanna hayso tawi Sénégal fof heedi banggue e o saaha mo gonɗen dépense uji puɗɗiɗi waɗede ɗi déjà parrainage o tan fiche ɗi déjà ko dépense ko dépense hen ko ina heewi matériel puɗɗiɗi waɗede acheminé o observatoire uji ɗi ganduɗa ko international garɗi ɗi wiide ina dirtini hen sumgoji walla ne fuɗɗito hen parrainage wona kene amno heddi noon ko yomi haal beele mi haali walla yomi haal beele ne waɗe ina serti yomi haal saabu mi haali walla yomi haal pour waɗe ko gueɗɗiɗi certude cikkuɗen tan ɗiɗo konngudi ko konngudi yomi haal saabu min kaali min mbino ñanden mamin darono dole men ponno pour habtade wonde komin riwtaɓe alay saago walla komin ittaɓe taw min dampilino min mbaɗi remplir ko ganduɗa kañum woni droit ji amen ko ɗum woni ko jiiɗen ɗo e ɗi candidat ji puɗɗiɗi ɗi wiide wonde yo parrainage fuɗɗite kono noon elle namdal ngal ɗo ɗasta woɗɗude ngal ɗon woni les recours holko recours aji gandanɗa hoorema comme par exemple en jii hay le PM waɗi recours aji candidat coalition Benno Bokk Yakaar holko recours aji mbawi addandeɓe kamɓe ɓen ɗon ngana horma kamɓe goni candidat ji waɗɓe ɗino recours aji ene jeeya e kuule électoral ene jeeya so e kuule nder leydi ndi woni constitution Sénégal ne yamiri so tawi wonko ñawma walla wonko ganduɗa ko aɗa sikki neɗɗo o timminani ɗum pour wonde candidat walla suɓede e ko nandi hen aɗa jogui droit wadde recours saabu oɗo saaha gonɗen koye saaha recours te recours o fuɗɗi ko altine ha talata hanki manam ko ɗum 48 heures donc noon kamɓe ɓe mbaɗi heddi noon ko joƴƴinoɓe recours ɓe won hen kaali ko wayno sa ƴeewi candidature mo ganduɗa kam woni nelaɗo candidat Ousmane Sonko o haali mayn garo hen to banggue actualité kono noon nelaɗo candidat Benno Bokk Yakaar o Amadou Ba woni maître Sall haalani wi ko ɓen jopaɓe hen ɓe kalaka kono noon hakkillaji ne dokki e wonno mbiri wondene jopa hen ko tato Ali Ngouille Ndiaye ne hen omo ganduɗa kam woni Boun Abdallah Dionne hen e Bassirou Diomaye Faye ne hen hay so tawi jani ɗi garti inde Cheikh Tidiane Dieye no wiwade foof kam mbiyen tan ko hunde ganduɗa nde ko kala baɗɗo recours ne jogui on droit saabu en jikadi recours aussi mo ceerno Alassane Sall waɗi donc saaha recours gonɗen moni foof ne waɗa andi ko haare e nder haare c'est à dire so tawi conseil constitutionnel kañum yawtini dawal parrainage ngal eɗen gandi won détail goɗɗi keddiɗi donc noon ɗin détail uji noon hankkadi recours gonen koye dawal recours goto foof ne sikki wonde ɗi oɗo candidat waɗani remplir pour wonde candidat donc ɗum ne koye haare jeeya ko adi campagne o saabu hankkadin ko ɗo haare nde fuɗɗoto goto foof ne yiiɗi telɓinde goɗɗon e herƴinde gueɗe goɗɗon e on tuma so tawi candidat so tawi élection ngaji manam so tawi ko wiyete campagne électoral o ummanama hankkadine ko haare konnguɗi teskete donc noon ene wawi wone recours aji jaaɓe kono wone recours aji ɗen cikki aussi jaɓetaki saabu taw waɗani conforme koto banggue ko wiyete ko ha joni loi woni kuule nder leydi ndi ko noon namdal men battingal ko coftal ɓalli woni match men contre Cameroun holɗum woni chance uji meɗen walla ustante meɗen chance équipe nationale du Sénégal ko confiance par ce que premier match coupe d'Afrique so tawi a gagnima deuxième match à chaque fois jarta hen koye hakkille deeƴo sans pression ko ɗum ɗon woni chance équipe nationale du Sénégal chance goɗɗo kadi aussi ɓe kawrata koye Cameroun joguiɗo 1 point te kuto kuɗ jiɗɗo gagnade donc pression woni koye banggue Cameroun Sénégal noon koko fati ene jeeya ko Cameroun adduni ɗum donc noon pression ala ɗon ko hakkille deeƴo ko confiance saabu mboɗo jogui 3 points plus 3 kadi il faut yimɓe paama oɗo compétition ko 24 équipes ne woodi ko wiyete meilleur troisième donc Sénégal ne jogui chance laabi ɗiɗi chance victoire wadde qualifié directement e onon huitiéme de finale ene jogui chance aussi wadde visé ko wiyete match nul
pour waɗa assuré meilleur troisième hay so tawi Sénégal wona ɗum objectif muɗum e oɗo coupe d'Afrique sabu wona waɗirde qualifié meilleur troisième kono sans équipe nationale du Sénégal kala banggue mo giwruɗa ina woodi kono noon ko match muusowo match physique match mental et match pression mbo Cameroun addi foti addude fewde équipe du Sénégal kono mbiɗa sikki tan hakkillaji deƴƴi ɗi équipe nationale jogui o e staff wonani hen gollo mbiɗa ɗamini vraiment o wonta match cattanɗo équipe nationale o ha ɓurta kono noon Allah jarama vraiment a weltanama e jabuɗe ɗi no fewi. jarama Elage golle ma jooɗi peewi a weltanama no fewi ɗum noon mataw mi hokkede konngol ƴewna en to banggue commentaire uji ɗi won fuɗɗiɓe arde seeɗa e on tuma mbawen ustude saabu hanken keɓani hen arde ɗum noon ƴeewen hande beele gara hen ko adini woɓɓe ne gara no mbiɗen ni tan moni fof so tawi ne waɗa commentaire yo andinen to woni surtout inde muɗum normal Elage bisimilla. kono noon wadde en beltanima on ɗon biyeteɗo Siley Mamadou Niang o wi tan ko bonjour ko ɗon o hadde ɗum ɗo kanko en calminimom en jarnimom yiɓɓe jaam officiel jaam waali on comme mi anda meɗen mbiyamo tan vraiment so adduna inde nde no mbiɗa ni ma ɓuranno kadi ɓeyde mi rentinmaɗo gueɗel gotel tan won baɗɗo commentaire less te o waɗi commentaire ko Piindi o woɗɗani galle o ko haali ɗo henno ko ɗum ɗon jarani kadi yirɓe monto heedi kono noon Ibrahima Sow en beltanimomo no fewi kankone vraiment o haalani aussi to heedi Amadou Wuri Diallo ko noon kañumne en beltanimomo ha no fewi bon en fait are commentaire mo mbinomi on jarani haalde on ko neɗɗo goto tan woto banggue o kañum woni wadde ni bon King Flam en beltanima ɗum aussi monsieur Thiam donc enen mbiyamo good morning kankam good morning vraiment Allah jarama o jarama en calmini en beltanimo eyyi Aïdou Diallo aussi weltanama hélas pourtant a waɗi violé hundede waɗi goto nan ɗo mo ñaguiɗo ɗo en beltanimomo kanko kono noon en beltanima fuɗɗiɓe arde ɓe eɗen mbi tan heddiɓe kadi so garoyima en keeb fartangue wawde ƴellidde calminaɗi mabɓe en beltanimamaɓe no fewi inchallah ma en garto e mabɓe so Allah jaaɓi ma en garto e mabɓe inchallahu rabbi en beltanimaɓe kamɓe kala e mbaɗi kubal joni mbiyen ganduli yo ƴellit yadude hen e Jobbo Oumar Jobbo Sow oto banggue karallagal ngal kam no jiiɓi no fewi ko Sow tan e li joni garen jokken programme men. Olel Piindi koy lottiɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnange irrangere woy worgon nde diaspora nani Olel Piindi a jarama ganduli wona on ji Oumar Jobbo Sow de déjà mo bettami bonnaɗo e micro mo bettami ko ɗum wadde wiide oto banggue karallagal ngal ko sosoɓe tan liiliɓe gon toon kala saaha eɗen jiiɓa ɗum noon on beltanama noon kala joni en jokkat programme men hono no kala ñande alarba ko alarba dawrugol mercredi politique ɗi dumunaji kala ne yimde ala haali recours mo ceerno Alassane Sall joƴƴinoyi ɗum hanki d' ailleurs gam on ɗon double nationalité mo ganduɗa kam tigui woni Karim Meïssa Wade biyaɗo wonno jogui ko double nationalité sénégalais et nationalité française ko ceerno Alassane Sall noon o waɗi exécuté on ɗon menace caggal muɗum yimɓe Karim Wade kañumen ne garti jabtademo kono en namdima kadi juriste mo ganduɗa ene haalana en holno ɗum jogori siforade lelorade joni o kamɓe kala ko Elage Abbas Sarr namdiɓe jehen toon to biye vitré kettoɗen ɓen ɗon tata ko kaali garten e commentaire. quand même wadde déposé recours to conseil constitutionnel recours o ko fate candidature Karim Meïssa Wade Karim ko yiya kanko il a deux nationalités ko dañi nationalité sénégalaise et dañi nationalité française te hande sa ƴeewi ko mbimi constitution Sénégal ko wi e article 28 kala jiddu wonde président nationalité goto tan dañta won nationalité Sénégal sa dañi nationalité goɗɗo a wawa laamade Sénégal a wawa wonde hay candidat haala kata laamo minen nomin yiiɗum min yi Karim Wade ko candidat minen gandi Karim Wade waɗade renoncé e nationalité makko donc min bindi min nawi min mbi Karim Wade ha joni to wonɗo ko sénégalais kono ko français ne hen
conseil constitutionnel ko haali ko ne laabi ɓe bitti ko bittanno ñande sappo e tati nduɗo lewru on janvier 2024 décision numéro 1 candidature Karim Meïssa Wade jaɓɓama kala ko fati nationalité ɗum régli ko ɓooyi so tawi kay yimɓe ne paandi ene mandi finde hono wote ɓennoɗo 2019 holko riwno candidature Karim Meïssa Wade wona nationalité wona yoɓani amende ala ko wonano électeur wala no liste électoral ɗum waɗi o wonano candidat 2019 ɗum kay ɓenni o saha ko candidat omo liste électoral ko électeur walla double nationalité ko sikkuno noon kam kaɗo haala ene wawno ummorade banggueji foof ha e dow banggue ceerno Alassane Sall saabu ɗum kam o roye jiɗ wonko fawa e dande makko saabu ɗum farba ngom honorable député maire des Agnam aduna fof e jooɗi no huccete Alassane Diop Fall o wonde o ñaami kalis mo laaɓani ceerno Alassane Sall ñaami kalis mo laaɓani donc ko laaɓal ngal foɗata ngal ɗum kay on fonno jaaba ɗum on fonno porter on plainte bo sikki noon ko wiyete ko tan kiwo kam yetade muɗum ɗo débat kalde ɗo so tawi ɗum fof en haale ɗum débat affaire national ɗum nationalité wonde jiɗɗo ardade leydi ɗum hunde wonde ɗum fof foti ɗum réglé en constitution te constitution somo juma elle wino ko neɗɗo yiɗo wadde présenté pour lamade leydi e nder condition ngaji ɗi condition ngaji wona goto wona ɗiɗi ne keewi e nder condition ngaji il faut gona sénégalais exclusivement sénégalais donc taw a jogue nationalité leydi gondi maintenant wadde recherche e national leydi gondi e ndiɗon leydi hol condition ngaji o jaɓata renonciation neɗɗo yiɗi wadde renonciation nationalité holɗin condition ngaji ko noon wonno ko Olel mbedda purement politique ko yewiti oɗo mercredi politique alarba dawrugol elasata hokkudema konngol nde tawno kanko le principal intéressé Karim Wade waɗino tweet e jamma beeɗo ɗo o habri Sénégal naɓe wonde mandataire makko on ɗon coalition K 2024 woni Karim Wade K 24 on ɗon mandataire makko wiyete ko Maguette Sy yeehi ɗo haaldata e men ɗo ko hanki jamma wonno e yeeso conseil constitutionnel gam weddeɓe on ɗon copie kayit kolirowo wonde ne preuve attestant manam kolirowo wonde o waasi on ɗon nationalité makko française ko fati banggue on ɗon renonciation mbo wanno o wi noon ko ɗum fausse polémique e ko yewiti on ɗon nationalité makko française ko ɗum question définitive baɗaɗo réglé manam hunde réglama guila ɓooyi o wi noon yo yimɓeɓe mbar concentré e ko yewiti e vraie priorité woni tan yo yimɓeɓe kuccu e goƴaji Sénégal naɓeɓe paɗɗe ɗumen paɗɗe Sénégal naɓe e on tuma noon o wi wonde omo yetta ceerno Alassane Sall caabiɗo kaɗo haala nde siftinimo wonde ni omo heddi e windade e liste électorale française leydi ndi o meeɗa wodde vive le Sénégal vive la République vive l'Afrique allez les lions ko tweet mo ganduɗa Karim Meïssa Wade waɗi ɗum pour andinde yimɓe kam déjà o natti jogade on ɗon nationalité française haysino tawi o jaani ceerno Alassane Sall wondene on ɗon kam jarama saabu siftinimo o jeyaka e omo jokki wonde liste inde makko ne jokki wonde liste électorale française kono kam ɗum iwi hankkadi ne oɗo saaha donc yo yimɓe gaccuɗin haalullaji cewɗi kucce e golle ko fari sukaɓe ko fari Sénégal naɓe ɗum woni ko windi hanki e hello makko Twitter kanko Karim Meïssa Wade haadema arde on commentaire haadema arde commentaire Olel o commentaire ma d'ailleurs tweet Karim Meïssa Wade ko noon en fait ko noon ɗum mi sikki ɗum tan ɗo fota wawde wiide kanko Karim par ce que hande vraiment ɗo fada ɗo mo fada no fewi no fewi no fewi ɗo e leydi Sénégal wadde ene waɗɗi e makko vraiment wadde ko gandanɗa hoorema geste goto kollirowo quand même au moins ko haalte koye makko walla ko ɗumen koye omon minen mais joni ɓe yin garta juste ɗo wi wonde mo jara ceerno Alassane Sall nde siftinimo mo jokki windade walla fiyede ceerno Alassane Sall dañini baraji ala dañi baraji e c'est à dire que o yiiɗi wiide tan o yiiɗi wiide ɗon tan peut être que en fait ceerno Alassane Sall vraiment enen famminamo kanko omo wonno joguino nationalité Sénégal omo joguino nationalité française mais e oɗo saaha hannde o itti ha laabi pour andinde on iwi peut être on en wawi taw tugnino tan ke on ɗon inscription mo windino toon to e liste uji électoral mo France pour andi noon malgré o windino men kono yo on femme hande ñalawma hande o iwi ha laaɓi set bon ɗon noon woni ko tumdi ko haqqillam ha ɓurti surtout par ce que sa ƴeewi ko hanki o nawi on ɗon copie kollirowo wonde o perti on ɗon nationalité kadi mbiɗa sikki won article aji kewɗi nana mbaarimo ga e Sénégal kono kadi toon to leydi France
parce que pour gona candidat il faut gona 100% sénégalais te kanko ko binational awa joga double nationalité gona candidat donc est ce que dum tardani d'ailleurs est ce que dum tardani leldemo hollirde attestation wonde leerdemo wadde renoncer on don double nationalité adandi min pour min jaggima hande Karim en jogui de doute hakkille mudum sa yi gila tan Karim yak candidat ha joni ronkam yortel yorto gay leydi Sénégal pour min jaggima ko jogui de doute omo jogui sikki wonde ko battere kali ko battere kali donc garagal makko ngal sohlani ɗum waɗi omo tardini ɗum waɗi gueɗe ɗiɗi Karim aɗa yiyam ma yimo ñande foof conseil constitutionnel wi e wonde waɗi validé candidature makko haqqan ma yimo ɗum o tello au cas contraire mbe sikki donc pour moi o arta ko adi nde nan ka fiti ko arta ko adi le vent o arta ko adi le vent ngaren e on don commentaire ɗin ɗon haaluji neɗɗo channel Sall Mamadou Aw haali ɓe déposé on recours o addi dalillaji kadi neɗɗo kanko Karim Wade Sada Ndiaye mo PDS jabtima wi wonde neɗɗo foof ne wawno haalde wi Karim Wade laaɓani so ko wona channel Sall o kiri yeru ɗo farba gom joɗino e yewtere wotere wi wonde channel Sall ñaami kalis donc noon o haali hen ni pulor uji ɗo wi wonde ko ɗum pette hirsanki walla ko kiwo yitade mum caggal muɗum ko juriste o wonko arti hen kañumne hay so tawi waɗani évoqué certains article aji saabu oɗo saaha wiide makko tan ko conseil constitutionnel wawi laɓɓinde beele Karim Wade ko candidat walla wonta candidat commentaire ma ɗi kongu tati yimɓeɓe ganduɗa ɓe jabdiri to banggue politique e on ɗon juriste aɗa andi editoɗen ko Mamadou Aw enen calminoma au passage par ce que vraiment aussi kankoni kamɓe foof quoi par ce que hen goto foof sa wiide ɗum micro tan vraiment ina softa vraiment yidde jabtade e ko namɗo ko ɗum donc ko holliti tan kamɓe wa parti républicain pour la vérité kamɓe ɓe gandi parti république des valeurs voilà des valeurs effectivement c'est ça ko noon kamɓe ɓe mbiki e wonde hono gardiɗo mabɓe o ceerno Alassane Sall ko waɗi ko waɗi ɗum ke lawol sababude neɗɗo mbo joguiɗo double nationalité ala droit wadde compétir e élection ngaji meɗen mais sa ƴeewi Sada Ndiaye en walla Karimistine ɓe kam foof ɓe kolliti e wonde ɗum ɗo ko ɗum faux débat par ce que wonko ɓuuri ɗum ɗon ɗuminde wonko ɓuuri ɗum jojjilte haalaki ha tengti noon kanko Sada Ndiaye o joftima kadi on ɗon mo ganduɗa mo woni ceerno Alassane Sall par ce que o joftiri ceerno Alassane Sall ko hollidde wonde Farba Ngom joɗima e télé wi e wonde vraiment kanko e ceerno Alassane Sall ɓe naati wonɗe naati ɓe ñaami toon kalis ko ganduɗa orma laaɓani bon ceerno Alassane Sall sene laɓɓina toon fonno yaade laɓɓinoyi au lieu kene yaa e ganduɗa orma ko ɗum ɗo ko ɗum faux débat beele en mbawa jaggude wonde ni ko pulaar wiyata ko Allah ne haɓay tenoɓe ne kaɓay koye mumen saabu sa ƴeewi ɗi haalullaji kala ko hakkude opposant ji ɗum ɗon est ce que ɗum wawa bonnude aussi e ngal mowodiral ngal opposant ji ponno wadde mbawa haɓade au pouvoir ko holko cikkuɗa hannde ɗum ɗon ne fonno wonde darde ɓe ganduɗa kañumen goni opposition e aɗa andi ɗon tan ƴewata ɗon tan gandata hannde presque politique Sénégal 90% ko intérêt personnel ko hooram ɓuuri hen so wonano hooram o so tawi kamɓe effectivement kamɓe foof ko yande mabɓe ko wotere ɓe jiiɗi ko haɓade systéme gonɗo ɗo fewani vraiment ɓe potani ñeguidirde koye mabɓe ɓe ponno ko ƴewde hol peeje peccoɗe pour daɗɗude beele au moins so tawi ɓe goodoya deuxiéme tour ɓe ƴeew hollin chance uji pour wonde chance uji mabɓe pour wawde rendinde pour wawde au moins rewtide ɗum mais à chaque fois so tawi ko ni ɓe mbaɗata ça veut dire que kamɓe hay chance goto mi yiyani holto poti wawde wonde darade haɓe mbaɗa opposé o walla ɓe mbaɗa conquérir ko gandanɗa hoorema ɗum ɗon woni pouvoir gonɗo en place jarama elage ko Olel Mbedda wonno Olel Mbedda ko fate banggue politique woni dawrugol eɗen gandi kala alarba ko hen gartat hen ɗiɗo haalullaji double nationalité mbaɗen relis aussi yoɓe ganduɗa kam woni tweet mbo Karim Meïssa Wade waɗi hanki jamma ɗo holliti wonde ɗo haalat ɗo e jamma hanki o coalition K 24 Karim 2024 woni on mandataire makko Maguette Sy yeehi dépose yi ɗon e ɗon ɗo toon to conseil constitutionnel copie de la kollirowo wonde ne woni dokkirowo dalilu wonde hande o waasi on ɗon nationalité française kalteɗo ɗum noon o wi on probléme hande réglame wonti caggal jungo o wi noon ko yo Sénégal naɓe kuccit e ko woni priorité woni ko jojji ko faɗi Sénégal naɓe ko e sukaɓeɓe o wi noon omo jarno ceerno Alassane Sall nde habrimo wonde ni omo jokki windade liste électorale française leydi d'abord ndi o meeɗa wodde o wi vive le Sénégal
vive la République, vive l'Afrique, allez les lions. Ko tweet to nganda ko woni Abdou Karim Wade ngam jabtade ko yetti ko e haaluji kewɗi ganduɗa ɗi teskama e to banggue candidature makko jokken programme men paaɗen koye Olel diwan. Olel Piindi koy lotti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irnangere woy worgon nde diaspora nani Olel Piindi subaka law noon bandamar yetto Olel Piindi subaka law ceera e kumpa 9h fayi hojomaji sappo e jeenayi ko ɗon jaɓɓotoɗen musidɗo men Siraji Ali Ba toon to Goudiri kono kala ñande alarba kanko jokkodirten o haalanen holko ɓuuri mantinade on ɗon e nden falde toon to Goudiri. Siraji jam walema jamni ceerno mi salmini Abba Sarr en calmini hettiyankoɓe haalirde men Piindi radio kam e jokkorde mum kamɓe kala ɓe kettima ɓe calmitimama holko ɓuuri mantinade e nden falde Goudiri e diwan Tambacounda. ko ɓuuri mantinade ɗo ko yimɓe Amadou Djiby Bari mawnini kolol mum jeeɗiɓiwol tawi kadi ngolɗon kolol jeeɗiɓiwol ko o mo ganduɗa goto e musidɗo men minen mbiyata ceerno amen ceerno Hammet Amadou Ly kañum arno waɗi nden yewtere pattam lamire tawi kadi ko yewtere nde ganduɗa e kala hitande omo aadodira yimɓe Amadou Djiby Bari ngolɗo waɗi laawol ɗiɗiɓol noon komo wawa tawtorede omo ɗo nde ɗo yewtere e kono kadi eɗen mbawi wiide titode hikka nde wonno ko denɗiragal e jaalɗinde jaam e nder leydi Sénégal walla e nder windere nde fof ko ɗum wonno toɓɓere nde e ɗum noon bandiraɓe hewɓe mbawi tawtorede ñalawma o kono kadi yimɓe hewɓe gimmima nokkuji goɗɗi e ɗum noon mbiɗa andi ko ɗo kaddeten e nde ɗo toɓɓere ko wona ɗum ko en ɓennata seeɗa ko faati kadi e cellal so wiyama cellal noon ko poste santé mo dendude dokka dendude noon woɗɗani Goudiri ñande sappo e joyi nde ɓe keeɓi udditanede poste mabɓe santé kañum wuuro kadi en wiye lewa nde tawno ɓesguji kodɗi toon ɗi ko ɓesguji tampunoɗi ko faati e safara hakkunde lewa e Goudiri ko 37 kilométre kono kadi ko ballal Allah e ballal ɗanniyankoɓe mabɓe ko ɓen mbawi walludeɓe haaɓe mbawi dañde poste santé ji tawi kadi laamu ngu tigui rigui jaggui hen mo ganduɗa tawi ko mawɗo docteur ɓe gonɗo Goudiri hono docteur Guèye on tigui wawi nanggude hen ha rokkiɓe docteur mo ganduɗa e oɗo saaha taw ko laamu tigui yoɓataɓe adan wonno ko case santé ji taw kadi ko kamɓe tigui joɓanno nde tawno ene kala hen hôpital kala hen poste santé ene waɗi guure kufri ɗumen lewa Hammat huufi ɗumen walla poste santé o huufi fodde guure joyi ɗe ganduɗa jaafoɗon ɗeɗo guure fof ko ɗon jowiti ko ɗon kadi mbawata dañde jaam ɓesguji gonɗi toon ɗi noon kolliti weltare muɗum no feewi poste santé mo lewa Hammat o ɓe mbaɗe muɗum kene tolno 50 millions laamu waɗani hen mbuuɗu mum kala ko waɗa toon e ɗen ɗon guure ko kamɓe tigui ɗanniyankoɓe ko kamɓe mbaɗi dendude dokka poste santé mabɓe o ɓe mbaɗi e muɗum million ngaji 20 kono ha joni omo heddi e nde tawno o ala mur taw waɗaka collecteur kono kadi bagage uji kewɗi ene keddi ɗi ganduɗa e tawi kadi e oɗo saaha koɓe tampuɓe ɓe darti e ɓe gulliti noon laamu ngu nde wallataɓe so tawi neɗɗo mahni hoore mum waɗi ko fotidani fodde million ngaji 20 ngam yidde wallede walla yidde yañude gueɗe ɗe tawi kadi ko laamu fonno wadde e ɗum noon mbiɗa andi ɓen so mbi yo balle ene poti wallede e monsieur le maire wawino hawrude hen maire commune mo Boyguel Bamba ko on woni maire mabɓe o ari o yonni baɗal ngal ganduɗa ɗanniyankoɓe ɓe mbaɗi ɗumen nde tawno o wi ko laamu fonno wadde ɗum caggal noon kamɓe ɓe ndendi ɓe jiiti feere ɓe mbaɗni koye mabɓe kankone mawo daro hen darde tinde ha laamu wawa wadde e junggo mum nde tawno eɓe keddori ko wayno daɗuleje ko wayno matelaji ko wayno mur ko ganduɗa ko wawi hurluɗumen saabu ko ene woɗɗi wuuro seeɗa so tawi jamma ari hay so tawi malade yeehi toon wawa hay goto wawa won toon docteur ɓe tan mbawa won toon saabu ala ko hurli ɗum ko ɗum ko saɗede mawde ɗum noon ɓe gullitima noon kono kadi eɗen mbawi wiide sous préfet o cukku sous préfet o on hoore muɗum yonni baɗal ngal ɗanniyankoɓe ɓe mbaɗi kono kadi o holliti tan wonde yoɓe jawno ko heddi ko beele ɓe mbawa jokkidde ɗumen saabu nokku o ene namdi ko heewi ene namdi waɗede mur
ene namdi waɗede grillage ene namdi kono caɗele ene mbayno leydi sabu ɗeɗo guure kalden ɗo ɗe fof ala hen wuro ngo ganduɗa wango courant ala e muɗum dendude hakkude muɗumen e goudron o kiloji ɗiɗi ha ɗo ɓe dañani courant ko firni ɗum ko fof dañi courant te dendude kadi ene mbawi ene waɗi histoire sabu forage mabɓe o ko kamɓe tan jogui forage jarnowo hedde 50 kilométre hedde 50 wuuro jaafoɗo 50 wuuro yarata koye forage dendude on forage ha joni ɓen guuri koye gasoil ko caɗele mawɗe ɓe gondi e kono noon ha joni kamɓe ɓe jokki wakkilade gam darnade wuuro ngo kamɓe mahi hôpital o mahi juma o mahi école aji ɗi laamu ala ko meeɗi waɗandeɓe ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe koyemeɓe kam oɗo saaha ɓe gullitima to banggue tampere gam yidde wallede kam hayso daɗuleje walla ɗumen hayso miiro maire o ƴeewa wooda ko waɗaniɓe hen mbiɗa andi ɗum ɗo woni tonganen bandiraɓe e oɗo e ndeɗo yontere meɗen nde ganduɗa tawi kadi ko yontere nde gonɗen muɗum ceernam a jarama Siraji Ali Ba ɗum noon a weltanama no fewi en calmini bandiraɓe e aynumadi e bandiraɓe Goudiri kala e mbadi kuuɓal ko noon a jarama no fewi calmini bandiraɓe fof oɗon ñaaga yaafoye noon nde tawno koye tampere mawde gonnoɗen ɗum noon en jetti Abbas Sarr no fewi a jarama en beltanimomo kanko Siraji Ali Ba kanko joɗani en toon to falde Goudiri e diwan Tambacounda en jarnimo e on ɗon rubrique Olel diwan joni paɗen koye actualité Olel Piindi koye lotti ɗo e Dakar actualité oɗo subaka hannde tade woni ko alarba kadi ko politique o ɓurata hen hewde nde tawno oɗo saaha mo kalaten ko tooɓo recours aji woni ko teska toon to conseil constitutionnel hewɓe e juƴƴini toon recours aji mumen ene hen on ɗon mandateur et représentant mbo Ousmane Sonko talata hen ko ɓe joƴƴini on ɗon recours toon to conseil constitutionnel ɗum noon ko caggal nde ɓen ɗon diwtuno dossier candidature makko tawi motif o woni dalil o wonno ko ŋakke timmal on ɗon dossier ene hen attestation on ɗon quittance poɗɗo hollirde wonde ɓe keeɓi jobdi toon to caisse de dépôt et consignation kanko on ɗon maître Ciré Clédor Ly kanko avocat o ne wayno tan kanko ardi on ɗon recours mbo wi o waɗi ɗum manam waɗimo motivé on ɗon fannu ha joni ko on ɗon candidat ala candidature mbo Ousmane Sonko ina foti jaɓede saabu tan e oɗo saaha hannde kamɓe ICO kanko ICO fof ne wayno tan ɓe calima on ɗon CDC ɓe naata nder walla ni hokkaɓe ko yitti ngol ɗon ɗerewol saabi noon o wi komo jogui dalilu omo jogui ɗamaw d'ailleurs ko candidat neɗɗo mabɓe o so tawi oɗo recours ɗoftama ma won candidat watta 22e candidat woni tawta nogas e goho ɓe gona nogas e ɗiɗo kanko maître Ciré Clédor Ly kanko woni haalde goɗɗum ko tawete hen en kaali ko yewti ko e ɗin recours aji ne jokki ne wayno Karim Wade en kaali joni waɗi déposé un recours kolito wonde wultima on ɗon nationalité jibinande mbo leydi France ɗum ko hanki wonno e juuɗe mandateur makko caggal muɗum ko yonta ko candidat mbo coalition Benno Bokk Yakar Amadou Ba kamne waɗi déposé recours e juuɗe maître Sall maître Amadou Sall on ɗon noon holliti wonde accat tan ko conseil constitutionnel waɗa publié on ɗon détail kono hakkillaji ne jaggui joopa hen ko Bassirou Diomaye Faye joopa hen ko Cheikh Tidiane Dièye joopa hen aussi ko Aly Ngouille Ndiaye wondude Boun Abdallah Dionne o holliti noon wonde sababu oɗo recours ko woni yimɓe nan toon gembi goni candidat ji kono noon jomumen mbaɗani remplir ko poti ko waddi c'est à dire gona yimɓe timmuɓe wonde candidat entre guillemets so en defti konguɗe mo ganduɗa kam woni Amadou Sall voilà ɗum ɗon ene jeeya e recours aji ɗi ganduɗa ene tawa goɗɗum ɗum aussi ko recours aji ɓen 44 walla 41 candidat recalé wiɓe wonde ne ñaguimo leydi Macky Sall yo ɓamte hoore boowal nden limore parrainage saabu kamɓe ɓe jannato joomum mabɓe wonde ɓe jewti poti wonde candidat ji kono kadi ɓe ñaguimo bindimo lettre wonde yo jaabo ko ɓuuri yawde yaccade kadi yo dartini on ɗon processus électoral gonɗo yaade oɗo saaha ɗum noon ne jeeya e konnguɗi ɗiɓe erimo leydi ndi ɓe mbawni kadi yo jaabo goɗɗum ko kalten ina woɗɗi dawrugol ko hoorejo jagorɗo Amadou Ba ina wayno tan ina tawe toon to diwan Casamance leydi Sénégal e on ɗon tourné mo ganduɗa ko tourné worgo leydi ndi to Ziguinchor noon e wayno tan o erima gouverneur o Mor Talla Tine
nde jooɗoto ko ɓuuri yawde yaccade darno commission de sécurité bawɗo ha joni wadde proposé gouvernement o e oɗon plan ko wiyete de redémarrage de rotation du navire Aline Sitoé Diatta darinoɗo guila juin 2023 e sahaji contestation ngaji bannoɗi ɗo kan lan wanno ko assuré ya garta ko ne Dakar e Ziguinchor nde ɓamtata golle muɗum no hannirta ni kanko hoore jagorɗo noon no haali ɗum koye jillu ngu woni toon e oɗo saaha jillu uddidde kono kadi eko fati e banggue fuɗɗade golle woni kanko biteɗo Amadou Ba ko haali toon hanki e gunɗon batu ngu joƴƴinno ɓe ganduɗa kañumen goni gouverneur hay ko nandi hen ko wona ɗum ko Foundiougne gendarme ɓe kañumen mbaɗi démantelé on ɗo région mo ganduɗa ko migrant woni ɗanniyankoɓe kono kadi ɓe ganduɗa kañumen goni ardinoɓe ɗen ɗon ɗalle woni siɓotoɓe koppereje kono kadi nawa yimɓe ladde ɓen ɗon ni ina wayne oɗo saaha hannde ɓen ɗiɗo kala winoɓe witeɓe convoyeur en mbaɗama e kaso e oɗo saaha goɗɗum ko tawete on actualité ko marché de la téléphonie fixe Sonatel e oɗo saaha hannde kañum wambi onon parc mo ganduɗa ko 376 466 lignes téléphonie fixe kamɓe tan mbaɗi détient on ɗon marché public 98,36% e dendagal diso Sénégal kala e kuuɓal ɗum ɗon ne ko noon ɗum wayi mataw ko ɗo actualité leydi Sénégal haaɗi oɗo subaka joni en mbiyat gando yo ƴellit walla so tawi elasa jogui commentaire mo mbaɗɗa e ko yiti ko e oɗo actualité. En fait commentaire o hewta so wona tan recours aji ɗi quand même no mbinoɗa ni nani aɗa andi candidat ji ko ɓuuri ko hen hewde so Allah vraiment hande won hen ɓe ganduɗa hoore ma ene ngakki hoolade tigui rigui gonkum men won hen kadi aussi mbasi ko ganduɗa hoore ma ko jeeyede e sumgoji jogorɗi arde e alay saago ɓe mbaɗa no politicien o wino ni laccirdi min ñamata kono min ɓurlat hen leydi min kirƴinat kono noon a weltanama élage ɗum noon ko commentaire toko sumo joganni en 9h31 minutes joni paɗen koye Olel Kane paɗen ko toon to Côte d'Ivoire. Olel Kane honono kala subaka kan 2023 guilande coupe d'Afrique o fuɗɗi aset jewtuɗo ene wayno gadorɗen arde d' abord koye actualité tanière équipe nationale du Sénégal woni on ɗon gonɗon weero baroɗe ɗe tawteɗe toon to Yamoussoukro hanki noon ko sunare mawde memi on ɗon équipe nationale du Sénégal caggal nde capitaine gonno men wonde capitaine équipe nationale du Sénégal Bamou Sanki woni Bamou Cheikhou Kouyaté kanko Cheikhou Kouyaté noon e way noon ni fédération yamirimo yo immo toon o araga o tawtere wirwirde jinanma ko gorko ɗum saabi noon ko sunare mawde woni ko memi gonɗon weero baloteddugal leydi Sénégal ene wayno noon gonɗon weero keddortoɗen ha joni saabu hanki wonno ko foftere ɓe ganduɗa kañumen goni 11 titulaire e on ɗon match ko remplaçant ɗi tan wondude ɓen ɓe gonano e feuille de match gonno e dingaral ngal on ɗon séance d' entraînement noon wonno ko à huis clos manam hay goto tawtortaka ko remplaçant ɗi ɓen ɗon noon aligné e on ɗon victoire Sénégal Gambie 3-0 ene wayno noon ko terrain d' entraînement o ɓe gonno Ilimane Ndiaye ko remplaçant wonno e tawa e entraînement o Nampalys Mendy Pathé Ciss Abdoulaye Seck e Idrissa Gana Gueye Bamba Dieng Niakhaté Ndiaye Nicolas Jackson Abdoulaye Sima Mori Diaw e Alfred Gomis e oɗon arriére mo ganduɗa ko Fodé Ballo Touré kañum ne tawtorama on ɗon entraînement wonomo tawtoraka tan ko on mo ganduɗa kam tigui woni Youssouf Sabaly eɗen gandi ko gañiɗo e oɗo saaha kono kadi mo ganduɗa kam woni entraînement goɗɗo mo ganduɗa ne waɗi intéressé Sénégal naɓe ko wayno Pape Matar Sarr kañum ni heɓani joude kono kam heeɓi wadde quelques séances quelques minutes e oɗon pelouse passionnaire noon mo ganduɗa ko Tottenham o ɓe kolliti wonde tan ha joni o tawaka e on ɗon groupe ko baɗaɗo banggue taw siftini noon ko adi on ɗon ko adi so tawi match jouama ha gassi janggo e muɗum titulaire uɗi kañumen kala ma mbaɗ séance d' entraînement ko wiyete ko ha joni séance mo ganduɗa ko foccude ko waɗi ko nandi hen kono kadi ɓeeya gacce pofto toon to hôtel ko ɗum woni ka e on ɗon équipe nationale du Sénégal en kaali joni to banggue oɗon kabaru ko Cheikh Kouyaté kañum ummima toon e weero ngo ari ga e Dakar gam arde tawtere wirde jinnaɗo muɗum gorko Youssouf Sabaly noon kañum tawtoraka on ɗon fannu ha hande ene ɗaminani o jouata e on ɗon match ɗimmo hakkude Sénégal e Cameroun ɗum jogori wonde ko aljuma paaɗo so Allahu lamɗo jaaɓi tanière de Lyon
ene wayno konguɗe ne jokki ha joni edin alhaaliji manam tan ko fati banggue on ɗon équipe nationale du Sénégal point médical o en kaali joni kono kadi e point complet to banggue hoolare nde équipe o jogui jour uji kewɗi dokkama konguɗi hanki goto foof noon holliti wondene ko Sénégal hande ala ko waɗi visé so wona wadde conservé on ɗon titre ɓe tawi noon toon to Yamoussoukro e oɗo saaha mo kalten e on ɗon groupe B wona ɗum coupe d'Afrique e mbaɗi kuuɓal to banggue résultat woni gadortoɗen ko résultat tigui ñalawma hanki ko 3 match wonno e on ɗon compteur walla mbiyen ni on ɗon programme to banggue on ɗon résultat ma en gaari hen joni normalement ko Burkina Faso groupe D kañum fi leydi Mauritanie hanki en kaalino seeɗelage haade meɗen ko adi keɗen ñagono walla mbiyen haade men ñagana haade men kaalino wonde ni Mauritanie ene fonno dañde victoire e on ɗon coupe d'Afrique surtout en ñaguino ɗum Allah hayso tawi début match o ha yesso Mauritanie vraiment hollino darde wande fayida kono ala dernière minute on ɗon VAR waɗi punir ɓen ɗon les mourabitoun caggal nde VAR o yurniti tawi ko penalty Bertrand Traoré wona Bertrand kay ko Bertrand Traoré en tiri on ɗon penalty marque amen aray waktu o normalement ko hedde 96e minute kanko Bertrand Traoré o heɓi tirɗo on penalty tawi coup franc o wonno ɗum ko biteɗo Nour El Abed ala 94e minute intervention VAR noon hokki arbitre o jogade ƴettude décision ɗum saabi Mauritanie kadi wasi match muɗum gadano e oɗo kan commentaire ko adi kadi résultat ji keddiɗi ɗi eyyi aɗa andi l'équipe mauritanienne ko pourquoi holko saabino en fait premier match mabɓe ɓe jalta hen ɓe mbawa dañde victoire pour wawde hokkude ɓe hoolare vraiment hay so tawi e hande en mbawa wiide équipe tokos en woodi mais enen mbawi wiide quand même kamɓe hande ene ɓuranno wawde hokkudeɓe doole dañode nde victoire au moins walla au moins un point match nul parce que match o c'était parti pour yade nul et puis ça daari physionomie match o Mauritanie ne fonno yaltirde 1 point so dañan 3 points comme ne fonno vraiment ƴettuto 1 point ko en heɓani banggue kadi ko banggue expérience non toon quoi sahaji expérience ina ngakka ha finalement équipe mo nayejo walla équipe mawɗo wawa dañde pulgue e dow ma on ɗon fannu ɗum waɗi tout le temps ko wiyete ko rek au niveau de la défense eɓe jogo vigilance mawɗo mo ganduɗa hoorema won ganduɗa hoorema wonɗo ganduɗa hoorema jarani wadde foot jarani évitat ɗum no fewi quoi mais so tawi comme par exemple an ko yo bal yaltu tan so yaltide koyɗo yo yaltu so yaltide juuɗe yo yaltu bon en fait finalement ne wawi jibinde probléme et surtout oɗo kan so tawi en kayito banggue organisation haɗa men jokkude on ɗon programme e jencuɗi kan hikko sa ƴeewi mbo rawande o VAR elle watno introduire quoi à partir de quart de finale mais hikka ko deux le match de poule équipe maji ɗi foof mbaɗama installé c'est à dire ko VAR ne woodi donc joueur o ne foti wadde évité acca hakkille aussi VAR ne woodi ne wawi wadde intervenir à tout moment ɗum noon a weltanama e on ɗon commentaire to banggue équipe Mauritanie mais kamen ji une très belle équipe mauritanienne vraiment ɓe kolliri opposition mabɓe te kadi ɓe joguima ɓe mbaɗi créé danger e on ɗon équipe mo ganduɗa ko Burkina Faso te gandi Burkina Faso kañum ɓuuri équipe Mauritanie expérience o terme to banggue participation kono kadi wowtiri on ɗon coupe d'Afrique saabu Mauritanie woni ko 3e muɗum participation sensation goɗɗo waɗi ko hakkude Namibie e Tunisie Namibie hanki woni premier muɗum victoire e coupe d'Afrique Namibie ko leydi tawtendi ndi e nder Afrique du Sud so tawi a ƴeewi ko kondi kettel e nder Afrique du Sud lamorgo ngo ko winduk wonde ɓe ganda Namibie nde Sénégal waɗata qualification muɗum coupe du monde lawol garnol 2002 ko kamɓe wonno dernier match Sénégal nde Sénégal fiɓe 5-0 résultat match goɗɗo ko Égypte waɗanno équipe goɗɗo wadde 1 partout je pense donc Sénégal yewti to banggue différence de but donc Sénégal fino Namibie 5-0 on Namibie guila nden ene ɗaɓɓa victoire muɗum gadiɗe coupe d'Afrique ko hanki ɓe keeɓi ɗum e yesso Tunisie donc commentaire ma piyaɗo wona n'importe qui ko Tunisie joguiɗo coupe d'Afrique laabi jonɗi expérience e football maghrébien kono noon Namibie naɓe kolliɓe hanki wondene ko tati memata jeenayyi eyyi ko nu woni ko mi ɗum ɗo artirata kam tan e ko mbinomi ko au début mbimi yappa une petite équipe tokos ala rutti kadi hande toutes les équipes se valent a sikkat tan ma taw ko an ɗumini mais sa ɓurantinnade par ce que les matchs là se jouent sur le terrain ke nder terrain joueur ɗon résultat ɗi mbawata yaltude donc dokken tan ko wadde félicité Namibie
vraiment e oɗo victoire par ce que ko ɗum victoire mérité ɓe gujjani victoire o terme de jeu des occasions match no wana wonde 2-0 ou 3-0 voilà ko ɗum ufde soulagement mawɗo mo gandanɗa hoorema o ina waɗaɓe permettre peut être wawde jeeyede e course garoyo surtout yaade ha 8e de finale kono match goɗɗo e groupe E ko Mali ɓeeto ko les aigles de Carthage ɓe ko les aigles du Mali. Mali fi ko Afrique du Sud 2-0 match patam lami mo Mali géri waɗi maîtrisé men garo e Mali parce que ko équipe promoteuse vraiment sukaɓe fatam lami ɓe dariɓe expérience et jeunesse men garo hen sabu waktu woni koye hubde programme hannde ko match ɗiɗi goodi à partir de 17h groupe F natat dingaral holnato dingaral ko les lions de l'Atlas D ko noon wiyete merci Djiby Dieng et la Bassar 17h Maroc demi-finaliste mondial dernier ɓe ɗo to Qatar nangodirta koye Tanzanie donc ko favori extra favori fada Maroc et en tout cas bon ne wawi ɓe gara ɓe mbaɗa écrasé de ɓe dañi une victoire éclatante mo ganduɗa hoorema bat faux pas tokos ɓe dañi échec donc ko banggue ɗiɗɗi fof par ce que échec o bon min jaggimi woni ɓuuri wonde priorité par ce que aɗan équipe favorite tigui rigui sa ɓuurani tinnade so tawi aɗa base favoritisme ma rek sa ɓuurani tinnade a yanat et puis so tawi a ƴeewi fisnomi o lelgo tournement o guila fuɗɗi équipe aji mawɗi ɗi fof cikkaɗi ɗi wondene ɓen fof dañi difficulté sa ƴeewi sowona Sénégal e Côte d'Ivoire ɓen tan goni ɓe dañani difficulté d'entrée entre guillemets match goɗɗo ko République démocratique du Congo sanga 20h hakkude mum e Zambie les Chipolopolo kañumen caggal sacre mum 2012 so tawi a ƴeewi 2015 ɓe jaltani poule 2017 ɓe jaltani poule 2019 2022 ɓe garani d'ailleurs coupe d'Afrique en tant que champion d'Afrique en 2012 mais ɓe gari aussi pour hollirde wonde naɓe ɗo eyyi ko noon aɗa andi ɓen aussi chance uji mabɓe woni holko ko addannoɓe ko wasde ɗumen wadde naago aɗa andi des fois a gagnata hunde tan cikkama aɗa ko an woni hen alors que affaire match uji les matchs là se joue match par match hay sa gagnine jaggu match ma garowo ka poɗɗo tinnade ka poɗɗo darade ɓeyda sembe ɓeyda doole mais wona gagnat tan ƴetta ha gasna mbiya e wonde yalel sa lelima sen neki ɗum woni caɗele gaddanɗe Elage a jarama Olel Kane ko ɗo haaɗi ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi en gudditat ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde e 78 158 81 05 walla toon to Skype ko Piindi espace radio quelques messages haade wajuɓeɓe arde Ndiaye Moussa Ndiaye ene wayno mi heɓɓitoma Elage o wiyen ko toon to Nouakchott o woni oɗo biɗo wonde e compte muɗum ko France Paris o wiyen calminama no fewi on calminama no fewi oɗon kette no fewi kadi aussi sanne goɗɗo noon ko Amadou Wuri Diallo wonko waɗi ɗo ceeɗo Abdoul o wi ko jaam waali e moɗon heeɗiyankoɓe Piindi FM Seydi Sar Seydi Anne mi salmini on ko Abdoul Ceerno Madina Gounas voilà Ibrahima Niang gandu jaganam setan Ibrahima Niang wi ko ɗum fierté vraiment e yiide auditeur uji diaspora ina mbaɗa commentaire uji noon yo wuur Pulago yo wuur Piindi en mbi allahumma amina jettiɗo assalamu aleykum assalamu aleykum warahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah Abba Sar Amadou Moussa no calminama Saydou Bari to kay haydi noon guurɗon défaite le mourabi tun hanki min o noon Moussa affaire football ko yalte no par ce que nden so mbiɗa yeɓanno football so équipe am hawama tan sa mim hamti kene haɓoɓe waɗi yaltimi football e programme am haala mbaɗa yeeɓa mais so équipe hawama hewani musidɗo par ce que yaltini football en lamba en ɗum ɗo gueɗe gueɗe par ce que nden ne musannohom no fewi après jaltimi programme o ko holno guurɗon ɗum en tant que Mauritanie naɓe surtout no jiiɗa réaction ka hay naɓe toon voilà mi kamɓe ga ko Sénégal ɓuuri wawde supporter par rapport e équipe Mauritanie ko jiimi ko ga est ce que hay sukaɓe ɗum ndeysan ɓeetaw ko meilleur gagnant Allah walla équipe aji mais kam ko banggue entre Mauritanie e Sénégal ga équipe Sénégal yimɓe ɓuuri sohlude équipe Mauritanie ok min nani yimɓe ɓuuri yebde tene Mauritanie keɗimi kap Allah nde kokal muɗum kami Adama Diop ko wawi wonde fof emo hettima a jarama Seydi Bari en beltanimamo toon to ka heyɗi noddirtuno en 78 158 81 05 allo aleykum salam
Assalamu alaikum. Aleykum salam. Salam wa rahmatullah. Amadou Moussa. No mbaɗɗa musidɗo? Salminama juurama. Salmi Abbas Sarr le. Inde yettoɗo noddirta en? Voilà. O ɓoccitima taw won goɗɗo jettiɗo 78 musidɗo allo. Bismillah. Wa aleykum salam. Bismillah. On ɓoccitima Piindi espace radio toon te Skype walla 78 158 81 05 Skype c'est bon. Ɗum noon ƴettinga e numéro musidɗo allo. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Seydi an Seydi Sarr. Salmitama musidɗo. Ko Baba Thioye Walalde. Seydi Thioye. En calmini dendagal heɗotoɓe en kala. Jarama Thioye. En beltinima kadi ɗo jokkodiral men kadi e demet kabaruji ɗi mbaɗi fayida. No ceerno men ceerno Abdourahmane Ba en salmini on no juuro on kadi o yomo duwono on no feewi mo heeɗo on. Min mbi amine min calminimo kankone. Mo heeɗo on no feewi kala subaka fof o heewani wasde heɗade on. Tigi. Ɗum noon o welti e golle mon wiyomo duwono on yo Allah jokkan on moƴƴere nde. Jarama no feewi Thioye. Wona ɗum ko eɗen mbiya so tawi tan ceerno adorinoki wonde almudo. Sa renaki almudo naññat ceerno. Ka haala ko firti. Kalɗon haala joofi so tawi laamɗo addunoki wonde opposant nañña laamɗo. ɓe gummototo hannde tan ɓe ñakkoyo ga janngo. so tawi aɗa ƴeewi a ƴewtini ma won wiyannoɓe karim wadda alay sago o foti ko artiɗo o foti ko waɗanede o foti ko dañƴi ɗum ɗo o foti ko dañƴi ɗum ɗo. ɓe jiwra oto baŋnge laamu ngu janngo e jam kadi ɓe jaltiɗo oto baŋnge mbiya omo jogii ɗum ɗo omo jogii ɗum ga en. wadde noon e nder renndo ngo so tawii neɗɗo won golle ɗe gollata tan ala fof ka yiyata a yarat hakkille ma tan nganndaa ɗo ɓaɗi yalla hokku en deejal kadi barooɗe leydi ɗe kadi hono kuyate en duwonima makko e sankare jinnaaɗo mbi yo Allah yurmo yaafo ko noon tan woni e aduna yo Allah watton poftorde makko assalamu aleykum wa rahmatullah. jarama Thioye en beltanimomo kanko Baboy Thioye toon to Walalde o erotno en 78 158 81 05 Piindi espace radio musidɗo gonɗo ga e ligne allo allo ale ñif radio musidɗo walla goɗoɗa gacca hakke ko radio ketton kay eyyi il faut ñifa radio o noon walla goɗɗoɗa ɗum ne mbawen famodirde eyyi fadde mi ustoyamo voilà kalna en to noddirta en e hol inde e yettode 78 158 81 05 Piindi espace radio yewtere moon Olel Piindi Subaka so tawi on keeɓi nadde tan on ñifat téléphone o walla goɗɗon carrément musidɗo bisimilla elage jaɓɓom assalamu aleykum Amadou Moussa an bisimilla musidɗo on salminama calmitima on beltanama no feewi machallah salminama TV vraiment emin beltanima inde yettode noddirta o ko Ousmane Ba Jamɓuri Ousmane Ba to Jamɓuri Ousmane Ba Galaya mi salmini ceerno Hammat Thiam tigi on beltanama no feewi e kabaruji dokkoton yimɓe seydi Ba so Allah henndu wonima kadi Cheikh Kouyaté e luttugol winnaɗo o yo Allah yurmomo yaafom amin ya rabbi amin eɗen mbiya tan baroɗe yoɓe jokku tinnare goonga en mbaɗi e match meɗen ouverture baɗɗe fayida kono noon eɗen kuccani min hikka no jiirumi coupe d' afrique oɗo omo ɗisi wayi changé de omo ɗisi sertude coupe d' afrique aji jawtuɗi fof sabu équipe aji ɗi ngannduɗaa ɓurnooɗi wiyeede ko équipe aji pamɗuɗi fof hikka ko ɗin ɗon ɓuri waylaade surtout ko wayno équipe Mali oɗo a ƴeewi football makko vraiment ko football dariiɗo e leydi no feewi e par rapport ko wayno Cameroun en e équipe Mozambique oɗo kadi so wonaa taw e change ko équipe dariiɗo équipe Zambie noon eɗen mbiyaɓe tan hotoɓe jaw hay équipe gooto kala macce ɗe ɓe payi eɓe mbaɗ oɗo macce oɗo woni macce maɓɓe ko noon seydi Ba on beltanama no feewi en beltanima radio ngo dennangal personnel radio ngo en beltanima ɗumen jarama no feewi ko Ousmane Ba
toon to jamɓuri de wiyen komi perduɗo ko bindirannomi ko fof jamɓuri tiri gardel ngel saami deuxiéme mum kadi saami donc noon ko Ousmane Ba toon to jamɓuri en beltanimomo no feewi Piindi espace radio walla 78 158 81 05 Elage bismo won jettiɗo assalamu aleykum assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah en calminama on juurama kadi on ñaganama Allah kisal e moƴƴere hettade men kabaruji moɗon ɗemgal Pulaar jarama oɗon noon ko yer Silimani jeeya ko Waly Diallo e ɓayruɗon noddude e balɗe yer Souleymane no feewi Seydi Diallo eyyi koye programme uji ɗin wona ko wona ɗum ko oɗo saaha gonɗen koye kabaruji kewɗi kabaruji ɗi piltindirte kajji fof eɗi mbeɗi humpitade sa heeɗi hetto fof wata haalda fof tan e ɗesat hen weltade seeɗa kono ko jiɗɗiɗe to banggue Sénégal to ɓe poti famɗinde haala no groupe aji ɗi groupe o no wayni to banggue joueur uji ɗi ɓe poti famɗinde haala tan ɓe famɗide mantore beele Allah ne walla yimɓe no jaariri yeeso par ce que groupe no yiirani ne waɗi fayida no fewi kadi kalluɗen jooɗi dal eyyi kono noon kam yimɓe ketto tan kebbina golle e famɗin haala mi yiiɗa hebbinde haala on calminama on juurama a jarama yero Souleymane toon to Waly Diallo yero Souleymane Diallo toon to Waly Diallo en jonni yiyande makko Piindi espace radio so tawi ala jettiɗo ƴetten gonɗo ɗo e ligne musidɗo bisimilla assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah Amadou Moussa no mbaɗɗa musidɗo salminama Abbas salminama inde e to noddirta ɓoccirno nane ko musidɗo moon Oumar Sy to gollere kono noon hannde nodda moon ɗo e Tourgueno Seydi Sy calmini dendagal hettiyankoɓe noddiyankoɓe kala sikki ala gara e yewtere seeɗa bisimilla sa ƴeewi waaji ɓe kam to banggue politique o koɓe kalata ko ɓeɗo opposant ji ko karate Karim Wade ko mbe sikki kam ko ina wawi tawa kamɓe opposant ji ɓe kuuli Karim Wade so tawi ganduɗa hoorema candidat mum ɓenni won ngakkete to waɗantaɓe to banggue mabɓe ko ɗum tagaɓe jogade hen kulhuli eyyi kono kam eɗen gandi kam opposant kam forani añande opposant bandum so tawi kadi ganduɗa hoorema gonga nan hen vraiment so ɓenni to banggue coupe d'Afrique o min hanki équipe Mauritanie o vraiment mbeɗa yiɗatnoɓe victoire kono noon so ƴeewi ɓe mbaɗi football ɓe kolliri football mo ganduɗa hoorema eɓe jogui 1000 chance wawno gagnane match o kadi eɓe jogui équipe kadi bawɗo kadi wadde ɗum ɓe jii kadi football o ganduɗa hoorema vraiment ɓe kolliri football normal eyyi heddoto noon ko football ko chance tan kadi épique ji ɗi mi coupe d'Afrique o guila sowa fuɗɗade mi wi wonde situation kewɗi ma jaltu hen épique ji ɗi ngala togoy foof hannde sa ƴeewi hannde football o koko change sa ƴeewi hannde guilay coupe d'Afrique guilay stade uji muɗum guilay ganduɗa hoorema programme uji fof ko change ko hankkadi ko wonti nouveauté modèle kadi poule Sénégal o eɗen gandi kam vraiment football mo Cameroun e Guinée kolliri ñan hen o Sénégal ne jogui 1000 chance wawde yaltude hen yo Allah wallu tan walla dendagal bandiraɓe jarama Seydi Sy Oumar Sy toon to Tourguenol walla jeeyatto Tourguenol noddowo to gollere sikki ala koye Fouta FM la 90.7 ɓe kettorto en ƴetten dernier auditeur so tawi toon to Skype walla wodani donc ƴetten dernier auditeur wono ñalawma musidɗo bisimilla allo assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah Seydi An calmitima hol musidɗo hoto noddirta calminama on jona o Oumar Demba Dia noddanma ko hayre law Seydi Dia Oumar Demba Dia Sar ñebbe kalɗo woƴa kalɗo woƴade kalɗo woƴa bisimilla ma dendi bisimilla ma calminama on juurama calmitima Dia Sar Saro yo tinno ara hikka e ziyara Alhaji Mamadou Zeyni ziyara sehil makko inchallah o gajortake fuurde sa gaajoɗum tan ko garowde a haali ko mawni jeena février sappo février kono noon dendi sa yanaki mi couperde par ce que gonɗa ko wadde publicité a wi tan Elage yo arma war salla jaaɓi jarani wadde publicité eneni eyyi on jarama wona yi Diadia ɓeyde Diadia wonde profil ne ƴoƴi ene woni wiɓe ƴoƴi ene waɗa publicité en direct on beltanama noon kala e mbaɗi kuubal en calmini hayre lawnaɓe kala en jettimo Elage koɗo yewtere nde haaɗi e oɗo subaka hannde
ɗum noon holko baynortoɗa bandiraɓe? eyyi ko weltanade bandiraɓe kala e jarnade men sina tan peut être ɗiɗo artuɓe e ga e ɗum ɗo men hella men to YouTube to plateforme YouTube plateforme YouTube o woni Mamadou Diaw en calminamo au passage Lamtoro Sall aussi salminima donc ñagonoɓe kamɓe kala moƴƴere caggal ɗum ɗon ko weltanade dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe men surtout kadi ko ñaganade cellal ɓen ɗon ganduɗa hoorema ko hettiyankoɓe men gonno te enen mbayri nande wayno Oumou Thiam e kadi bani men debbo Mama Dieynam Mbaye e si en mbayri nande baba jantal man e o wino mo jogui probléme heɗade kono noon en ganda sigi foti wonde koye niveau makko par ce que no to banggue téléphone makko application o wino mo jogui no hen probléme donc mataw réglanto en jafnimomo kanko ok en jafnimoɓe kamɓe kala henen ñaago tan yo Allah hokku en tawede ñalawma janggo inchallah Elasa jarama golle ma jooɗi peewi noon jettimo kanko Elasa Bassar kanko dusanno en e yewtere nde en jetti caktirɗe cengiɗe men e oɗo subaka kamɓe kala e mbadi kuuɓal ɗon dikki Espoir FM Demed FM Hunare FM Danema FM wondude Fouta FM kamɓe kala ɓe jettama heɗortoɓe en to banggue application e Lyon calminama e subaka he kono one kadi yeɓoɓe en toon to Ayaw Piindi TV kañumen kala calminama juurama jettama jarama waɗɓe commentaire ɓe kadi aussi calminama e mbadi kuuɓal Djiby Dieng to banggue caméra ji ɗi ha mbawa on yiide en to banggue régie télévisé kam e réalisation ko Oumar Diobbo Sow karallagal radio ko biteɗo Gandoli Fadiga adi mone Olel ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi alkamisa ko ɓoyta ko yewtere moɗon witede holno pinirɗon ɗo e saktirde moon Piindi radio yadude hen e Malick Oumar Ly yo Allah hokki en ñallude dow jaam on jarama. Olel Piindi subaka ko yewtere nde rédaction Piindi radio waɗanto on e kala subaka Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe e ko wona ɗe foof ma kaale e nder yewtere Olel Piindi subaka Olel Piindi subaka ko yewtere nde rédaction Piindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma guilay actualité ha e ko nandi hen ma Olel ar humpitma Olel Piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e Anne Maris Olel